Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeeɓooɓe Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Si tawii ngol woni laawol maa garingol, aɗa ñaagaa nde mbaɗataa abonné ngam binndanɗe ɗe mbaawa yettaade ma. Kala ɗo min mbaɗi winndannde kala, yetto maa ɗon e ɗon. So tawii kadi ko jiɗɗo janngude Arab walla won e defte ɗe njiɗɗaa janngude, aɗa waawi jokkondirde amen par privé, amin njanngina ɗum par WhatsApp. Oɗo numéro peeñoowo ɗon ko numéro WhatsApp, so a jokkondira e amen, kala fof ko njiɗɗaa janngude, so Allah jaɓii, so a naamndii amen heen, ma min kaalan heen ko laaɓi. Caggal ɗum, ngaren e jokkol binndanɗe meɗen e deftere meɗen Nahwu Al-Wadih, Al-Juz Al-Awwal. En njanngiino ko wiyetee fa'il, winndannde men sakkitiinde ko al-maf'ul bihi. Jooni, hol ko seerndi hakkunde fa'il e maf'ulun bihi? Nde winndannde hannde ko winndannde raɓɓinde wonata, sabu ko farq walla muwazanatu bayna al-fa'il wal maf'ul bihi, ɓetondirɗe ɗe. Hol ko woni darnde fa'il e hol ko woni darnde al-maf'ul bihi? En kaalen ɗum ni gila e binndanɗe ɗe, kono mataw o heertinan ɗum winndannde tan, ɗum ene waawno waasde wonde. Sabu so a janngii fa'il, a janngii maf'ul bihi hankadi, a anndi hol ko seerndi ɗi. Aywa, al-amsilatu. Yeruuji, yajurru al-hisaanu al-ajalata. Yajurru ɗo, a janngiino hol ko woni yajurru, en mbiino ko ɗum fi'lu mudaari. Al-hisaanu, en njanngiino ɗum, kañum woni fa'il o. Al-ajalata, en njanngiino, kañum woni maf'ulun bihi. Ay, fi'lun e fa'ilun e maf'ulun bihi. Al-hisaanu, al-ajalata woni puccu ngu nana fooɗa saret o. Ko noon ne, qatafa al-ghulaamu az-zahrata. Cukalel ngel teɓɓiti piindi ndi. Ɗo qatafa ko fi'lu maadi. Al-ghulaamu ko fa'il marfu', en mbiino fa'il kañum ko marfu' wonata. Az-zahrata maf'ulun bihi, en mbiino maf'ulun bihi kañum ko nasb. Aywa. Rabatat Fatimatu al-jadiya. Fatima humi ndamndi ndi. Ɗo rabatat, kañum ko fi'lu, en mbiino taa on ɗon ko taa u ta'nis. Fatimatu, kañum woni fa'il, al-jadiya, kañum woni maf'ulun bihi, ko huma ko woni jadiya o. Yasqi al-fallahu az-zar'a. Yasqi al-fallahu az-zar'a woni ndemoowo nana roosa ndemri ndi. Ɗo yasqi kañum ko fi'lu, al-fallahu kañum woni fa'il, az-zar'a kañum woni maf'ulun bihi. Ay, hay sinno masaaka ni, sabu hankadi a janngi fi'lu e fa'il maf'ulun bihi, ma anndu holno foti masireede. Walla hay sinno ko juumnooɗo, o masiri les, walla o masiri fatha, aan ɓaade a janngiino qaa'ida o, a janngiino dosgal ngal, ñaawoore maf'ulu bihi ko waɗeede nasba, wadde mbiyata ko yasqi al-fallahu az-zar'a. Ko noon ne qadhafa al-laa'ibu al-kurata. Woni pijoowo werliima bal o. Aywa. Qadhafa kañum woni fi'lu, al-laa'ibu kañum woni fa'il, ay ismul fa'il o. Al-kurata ay maf'ulun bihi mansub. Ko noon ne habasa shurtiyyu al-lissa. Policier o soki gujjo o. Ɗo habasa kañum woni fi'lu, ash-shurti kañum woni fa'ilu, al-lissa kañum woni maf'ulun bihi. Aywa, ɗi fof en janngiino ɗi. Jooni an-nata'ij. Holko yimɓe, maanaam njeñcudi, holko yeñcata e nde ɗo winndannde? O wi, arafna, en nganndiino, mimma mada, e ko yawtunoo ko. Wa na'rif, ma en nganndu kadi, min ta'ammulil amsilati as-sabiqa, e ɓulnaade ɗiɗo yeruuji gadiiɗi, ma ya'ti, ɗum ko fayi arde ko. Ko keɓɗen janngude ɗo jooni jooni ko, ma en paam heen wonde anna kulla fa'ilin wa kulla maf'ulin bihi ismun. Ɗum kam, ma en nganndu ɗum heen. Kala fof ismu mo njiiɗa, walla kala fof fa'il mo njiiɗa, e kala fof maf'ulun bihi mo njiiɗa, ko ɗi ismu. Fa'il ko ismu wonata, maf'ulun bihi ko ismu wonata. Aywa. Ko noon ne kadi, anna al fa'ila huwa allazi sadara anhu al fi'l. Mais en nganndu e ko njannguɗen ɗo ko wonde fa'il o, fi'il o ke mum iwi. Ko kañum golli gollal ngal. Ay huwa allazi sadara anhu al fi'l. Gollal gollal ngal ummori kay golliɗo, kay fa'il o. Ayo, ma en paam heen kadi, anna al maf'ula bihi, wonde ko wiyete maf'ulun bihi ko, huwa allazi waqa alayhi al fi'l. Gollal ngal ke mum yani. Ko golla ko, holko golla? Ko e maf'ulun bihi golla. Wadde gollal ngal ke makko yani. Ko noon ne kadi ma en paam heen, anna al fa'ila akhiruhu marfu. Fa'il fof mo njiiɗa sakkito ko waɗete rafu. Aywa. Ɗum kadi ma en paam heen e nde ɗo winndannde. Sabu so a ƴeewi al hisanu, al ghulamu, Fatimatu, al fallahu, al la'ibu, al shurtiyu, ɗi fof ko fa'iluuji. Ko waɗa rafu. Aywa. Ma en paam kadi anna al maf'ula akhiruhu mansubun. Maf'ul bihi kañum ne sakkito watte ko nasba, ko wayno al ajalata, al zahrata, al jadya, al zar'a, al kurata, al lissa. Aywa, wadde ɗeɗo geɗe ma en paam ɗum, so eɗen ɓetondira hakkunde fa'il e maf'ulun bihi. Goo, ma en paam fa'il mo njiiɗa fof ko ismu wonata, ko innde wonata. Ma en paam heen kadi maf'ulun bihi mo njiiɗa fof kañum ne ko ismu wonata. Wadde ɗo ko kanƴe nanndi ɗo. Fa'il ko ismu, maf'ulun bihi ko ismu. Kanƴe ɗiɗi fof ko ginɗe ɗi ngonata. Ɗiɗi ɓe ngel, ma en paam heen wonde ko wiyete fa'il ko woni baɗo ko, ko e gollal ngal ke mum iwi. Gollal ngal kay fa'il o iwi. Ay golliɗo gollal ngal ke e mum gollal ngal iwi. Ɗum ma en paam ɗum heen. Ma en paam heen kadi maf'ulu bihi kañum timmoode nde gollal ngal kay dow mum yani. Nde gollal ngal gollaande haa pari kay dow muɗum yani. Waɗi ɗum woni maf'ulun bihi. Kadi ɗeɗe geɗe ma en nganndu ɗum heen. Ma en nganndu ɗon kadi mase ɗe. Ma en nganndi fa'il mo njiiɗa fof masirte ko rafu. Ko noon ne kadi maf'ulu bihi mo njiiɗa fof masirte ko nasb. Aywa, ɗum woni al muwazanat bayna al fa'il wal maf'ul bihi, woni ɓetondirde hakkunde fa'il maf'ul bihi, kanƴe fof kadi ginɗe. Oya, gollal ngal ke mum iwata, oɗo gollal ngal ke mum yanata. Fa'il o kañum mo njiiɗa, to njiiɗa ɗum fof ko waɗa rafu. Maf'ulun bihi ɗo njiiɗa ɗum fof ko waɗete nasb. Aywa, ɗum woni hannde winndannde meɗen nde juutaani. Kala fof kadi jogiiɗo heen naamndal, ene waawi waɗde ɗum e commentaire uji. So en ngarii, ma en njaabto ɗum so Allah jaɓi. Kadi hoto njejjite waɗde abonné ngam binndannde ɗe mbaawa on yettaade. Kadi noon kadi so on njii banndiraaɓe mon sohluɓe, hara jiɗɓe heen, aɗa mbaawi neldude ɗum vidéo ji, kam en mbaawa heen naftoraade. Aywa, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.